page 404 e 405, tafsir Al-Qur'ana de, sura 29 e sura 30. Wa ma hadhihi, ɗum ɗo, wa ma hadhihi al-hayatu dunya, ɗan ngurdan aduna wonali, illa lahawun, sona ko ɗan beleɗe, wa la'ibun, e fijindar. Wa inna ad-dara al-akhirata, ande galle ɗen ka lahara, lahiya al-hayawanu, ko ɗan woni ngurdan. Law kanu, sinno ɓe laatino, ya'lamuna, ɓe andi. Fa idha rakibu, si ɓe waɗɗike fil fulki ka laana, da'u Allaha, yahi ɓe nodda Allah, mukhlisina lahu, haray ɓe laɓɓinana mo addina dina kan. Falamma najjahum, tuma ɗo dandi ɓe ilal barri faade kan jorndi, idha hum, tawa yo kamɓe yushrikuna, hiɓe shirka. Liyakfuru, fi yo ɓe yeddu, bima atainahum, kon ko min okki ɓe. Waliyatamatta'u, e fi yo ɓe dakmito, fa sawfa ya'lamuna, aray ɓe anda. Awalam yaraw, e ɓe yaali, anna menen ja'alna, men waɗi haraman hurum, aminan holniɗo ko Makka woni ko fanda. Wa yutakhatafu nnasu, yimɓe ɓen hino wippede, hino cifede, hino fitinede, min hawlihim, takko maɓɓe, kamɓe hiɓe hisi ɗon, kamɓe Makka ɓe yiya ɗum, lagine men hino natori ɗon. Ɓa en yehi pays voisin ji ɗin fo muɗum, Liberia, Sierra Leone, Guinée Bissau, hay Mali ɗo e ɗe balɗe, Côte d'Ivoire, en yi ɗum ɗon fo muɗum wippama, cifama takkoji meɗen. Enen himo teddini en, himo hiwi en. E yo joni non o hoore ko waɗani on ɗum ɗo kon fo. Afa bil batili, e ko mere nde yu'minuna, ɓe gomɗinta hoolo. Wa bi ni'matillahi, nema Allah kan, yakfuruna, ɓe yeddaka. Wa man azlamu, ala fotuɗo toñude, mimman iftara, ha hewti on fenɗo, ala layli, ɓe hoore Allah, kadiban, fenade, aw kadaba, ma o finni, bil haqqi, gonga kan, lamma ja'ahu, tuma nde ka arimo. Alaysa fi jahannama, e wonali ka nder yite jahannama, matwan, werde, lil kafirina, wonande heferaɓe woni. Walladina, ɓe jahadu, tinniɓe, fina, fi amen, lanahdiyannahum, wallahi men fewnayɓe, subulana, e laawi amen ɗi. Wa inna Allaha, andeno Allah, la ma'al muhsinin, mo wondi e moƴƴinoɓe. Suratu Rum, makkiyatun aw madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Ghulibatir Rum, Rumiyankoɓe ɓen foolama, fi adnal ardi, ka ɓuri joltude ɗon e leydi ndi. Wa hum, kamɓe, min ba'di ghalabin, ɓaawo foolande maɓɓe ko ɓe foola kon, sayaghlibuna, aray ɓe foola kamɓe kadi, ko e nder hende tuma, fi bid'i sinin, ko e nder duuɓi tun, ila duuɓi 3 heɓi duuɓi 7. Lillahi al-amru, ko Allah wodanno fiya keɗen min qabilu, ko adi fewndo ɓe foola, wa min ba'du, e ɓawti ɗum kadi fewndo ɓe foolata. Wa yawma idhin, nden ñande, yafrahul mu'minun, gomɗiɓe ɓen kadi weltoray, bi nasrillahi, sabu ballal Allah ngal. Yansuruhu, himo walla, man yasha'u, mo yiɗi wallude, wa huwal azizu, kanko woni tedduɗo, arrahimu, kanko woni yurmeteɗo, wayliten. Wa'adallah, ɗum ko fodore Allah non, la yukhlifu Allahu, Allah lundotako wa'dahu, fodore makko nde. Walakinna, ko woni tun, akthara nas, ko ɓuri hewde yimɓe ɓen, la ya'lamuna, ɓe anda. Ya'lamuna, hiɓe andi, zahiran, ko feeñi kon, minal hayati dunya, immorde ko ngurdam aduna. Wa hum, kamɓe, anil akhirati, ga e lahara on kañum, hum, kamɓe, ghafilun, ko ɓe welsindiɓe, ɓe tefa, ɓe landaki. Awalam yatafakkaru, e ɓe miijitaki moƴƴa, fi anfusihim, e nder hoore maɓɓe tigi, fi wonkiji maɓɓe ɗi. Ma khalaqa Allahu samawati, ko ko Allah tagi ɗiɗo kammuli, wal arda, Allah tagirali, ma khalaqa Allahu samawati, Allah tagirali kammuli ɗin, wal arda, e leydi ni. Wa ma baynahuma, e kon koni hakkunde majji, illa bil haqqi, sona sabu gonga, wa ajalin, e ha e lajal musamman wi'angal. Wa inna kathiran, ande ko heewi, minan nasi, immorde yimɓe ɓe, bi liqa'i rabbihim, e hawroygol e joom maɓɓe, la kafiruna, ko ɓe yedduɓe, ɓe jaɓa few. Awalam yasiru, e ɓe yahaali, fil ardi, ka leydi, fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana, ko honno laatori, aqibatu alladhina, battane ɓe, min qablihim, aditiɓe ɓe. Kanu, ɓe laatinoke, ashadda minhum, hiɓe ɓuri ɓe tiɗude, quwwatan, doole. Wa atharul arda, ɓe waɗi batteji e leydi ni, wa amaruha, ɓe wurnitini, ɓe darni, ɓe mahi, akthara mimma amaruha, ko ɓuri ɗuɗude ko ɓe fewnditiɓe hande wurniti kon. Ɗi étageji building ji ko yiyotonno darna ɗo fop, feƴƴunoɓe aditiɓe huwi no ɓuri ɗum. Wa ja'atum, kono ɓay ɓen yeddi yaahi, arnoɓe rusuluhum, nelaɓe maɓɓe ɓen, addanni ɓe rusuluhum, nelaɓe maɓɓe ɓen, bil bayyinati, hujjaji feeñuɗi. Ɓe jaɓaali, Allah letti ɓe. Fama kana Allah, Allah wona li yazlima, himo tooña ɓe sabu ko o letti ɓe ko. Walakin son kanu, ɓe laatike, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuna, on ko ɓe tooñi. Thumma kana, refti laati, aqibata alladhina, battane ɓen, asa'u, bonnuɓe, as-su'a, bone on. An kaddabu, fi ɓa ɓe fenni, bi ayatillahi, ayaji Allah ɗen. Wa kanu, ɓe laati, biha, ayaji Allah ɗen, yastahzi'una, hiɓe jalkita. Allahu, Allah, yabda'ul khalqa, woni ko fuɗɗi tagude tagu ngu. Thumma yu'idu, refti o ruttay ngu. Thumma ilayhi, refti ko faade ka makko, turja'un, woni ko ɓe ruttete. Wa yawma taqumu sa'atu, ñande darngal ngal dari, yublisu, taƴoto, al mujrimuna, bomɓe ɓen ɗen ñande. Wa lam yakun lahum, laatanaki ɓe hara, min shuraka'ihim, immorde kafidiɓe maɓɓe ɗin, shufa'a'u, tefawoɓe. Wa kanu, ɓe laato, ɗi laato, bi shuraka'ihim, e kafidiɗɗi ko ɗi kafida kon, kafirina, ko ɗi yedduɗi, ɗi rekonisata. Wa yawma taqumu sa'atu, ñande darngal ngal dari, akhi. Yawma idin, nden ñande, yatafarraquna, ɓe sertay. Fa amma alladhina, amma ɓen, amanu, gomɗi.